Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Mbak Darsil. Waalaikum salam. Mbak Day Tampe. Alhamdulillah. Harikalla. Alpular kan? Séeréer. Wala hawla wala quwwata. Ka séeréer. Séeréer. Ka fawre. Séeréer. Mais ka bukkita bukki. Séeréer bukki. Kay mi jabi. Jabi. An woni gardien ɗo. Man maay garde fii ci kër gi. Gardata ɗo. Mbaar haɗa suusi kam mbaar ka guerrier. Man moom guerrier la. Ndax fii xale yi fii juddu ba ñi nekk mag. ci sama loxo bii lañ juddoo ndax fii ba seen taaw bi juddu ba léegi maay garde fii ci biir kër gi. faami de ɓooyi ɗo mbiɗa ka ɓooyi ɗo mais an min ɓurma won guerrier de min mba ɗum yar luy loolu yar sow joom gallo e nenam jiidi yumma e baaba yoroo sa mag la ala kaawam nijaay kaawa min sa nijaay la kaawa min woni Amadou man xaw man barki démb ba nga ñëwee rek laa gis oto bi gaare ñu wàcce bagage yi fii nga dugg oto oɗon ñammo min wonno min arno ɗo hen mbiɗo wonde Aissata min noon min ɓurma suusreede de dëgg la min ɓurma won guerrier min mbeɗa wawi remde ɗo mi reena escalier ɗi mi reena oto banggue ndiyam he mi reena dow kadi mi reena less ndi wori nayi paynori aynaaɓe nayi man dégguma loolu Jolof noon mbiyata wambaɓe sinan askine joni aɗa andi min komi jamar komi cuusɗo min mbiyat ndi wori nayi paynori aynaaɓe nayi fende jigaji dowmo yaɓɓa jaruji naɗo tan ɓandam ndude guerguerte an tan mi busa jaski an wonte mi fiito hake heeɓa kelanɗe tati da nga doon way dëkk ba wayani de mbimi min komi vainqueur komi cuusɗo reewi mbiɗa wawi reen ɗo ndenta mi reena to mi reena banggue goɗɗo mbatta hen hakkille ɗum mbimami ko an est ce que ɓallu ɗum tiiɗi ɗum an sa soppama joni nguru est ce que aɗa tiiɗi ɓallu man moom tulo puso sax su duggee sama yaram dama koy ana wawa reen gorko denoma tiiɗo nguru wayano am ni suusa reedo ha ɓay yimɓe sappo walla sappo e joyi min goto keekak ñëpp nga xeex ak ñoom ñëpp hedde yimɓe sappo mbimi walla sappo e joyo min goto mi haɓay mum lappa ɗum en Jolof wallahi ganda ɗum kam nani eyyi ganda kam mi ari ko galle kawam garmi kadi ɓiir ɓurma cuusal da holno yarata bon so renaki est ce que mi lomtotakoma ɗo boo nani dégguma loolu de eyyi ganda ɗum kam mbaɗa ɗum e hakkille ma kam so renaki tan komi lomtotoɗomo noon wadde jarama jërëjëf an e ko woni caɗele ma an mbar ɗum ko jamma lay mi woyi jeewam on wuurel mi woyi ɗum te mi deƴƴata ɗum hami tawoyi ɗum eyyero an ɗum ko jamma an ko woni min mi sohlani ya haalanam sabu somi raarima tan mi yi'atne ka mettani a jañani ko ɓuranma wona mboni taaro ina haala wi ko ɗo o haɓɓuma o baɗɗomo e butel dawɗo omditani a artata min de koko pamɗanmi ko fof o yawaki kam sakkantuma an noon haɗandi ko jinmi darna koyɗe ma tiɗna hoore ma kolla ɗum ne an woni gorko
a hulani ɗum ɓerdam nde welani hay siko seeɗa mi jañi ko muusi kam ma sœur accu mbatta ko noon accu mbatta ko aɗa heewi bagasuji au fait oto ɗon ko musma holko nayina ko musma ko yiloto ko omo haala ko ɗo waɗi kam ko piɓi kam doyeno ko nangam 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 famani mais an ko piɓɗoma ala Aïcha ko ni Allah waɗi sa famani a sikkat oɗo ko kulɗo oɗo ou bien oɗo o anda ko waɗata ko liggeyo no heewe hooram goo deuxiémement gonanmi koye wadde coordonné plus de 10 magasins troisiémement somi yetti mi jiranmi tan ko foftani raison pour laquelle so addi dugu ou bien o addi hare ou bien o addi haalluji ɗi ganduɗa haalluji dayɗe je parle même pas raison pour laquelle sa andani ette kadi Allah windiranimi mboɗo yaha mboɗo yaltoya mboɗo yiiloya e caggal galle ou bien mboɗo yiiloya mboɗo waɗoya ko boni ɗum wona jikku ma gila gonɗa korko ha joni ɗum wona jikku ma ɗum noon andinimo sikkade sikkude ko piɓi kam wadde o fiɓani arrête toi aussi mi weltima hay e ngol ɗon konngol ngol kalɗa o wawnanimi haydara c'est sûr bien sûr deuxiémement yo hakkille ma de wonko gonni e defte so bendi inchallahu rabbi mawɗum o fofi ɓenda ala caɗele mi fadata yo ɓendu ni ko minama deftata ɗum soko jari soble mi ɓeydata hen soko jari ndiyam mi ɓeydata hen kala ko waɗɗi hen tan komi baɗowo ɗum hen joni a suuɗoton mi suuɗanima a suuɗi kam ala si mi suuɗanima wona mbimami gonmi e defte gonmi koye def bendani taw deɗɗo goto noon defata sika jañi min ma ko onon defdata ha moƴ he heɗomi doyene heɗomi doyene an gueɗe ma pamdani mboɗo anduma gueɗe ma pamdani de haɗani mi jañata jaam dow mi anda ɗum tingonɗa ɗo addani probléme gueɗe ma pamdani ete to gonmi ɗo mi yiida bruit mi sohlani bruit ma min ha 2 heures du matin mi ɗanaki ni ko ma ɗanaki ha 2 heures du matin man mi koye ordinateur joni kala connexion han ma ɗanat ɗum kay wadde wuro hoorema waɗa haala mairam ni nodda kam 1 heure du matin mbiyomi min wallam komi gonɗo ɗum ndiyam ma an kam mbi to ɓamma woni ma anda sax ko woni ma anda sax ma baaba mboɗo wirtimo suudu koko Aissa mi anda guel kam welanimi hay seeɗa omo waye 50 centimétre noon woɗo wirtiɓe eɓen uddi nder mi anda koɓe ñohota eɓen gonnguna less tan min kam on welanimi tan gogo hay seeɗa gogo Aissa wona ko ɗum tagi Allah waɗimo waɗimo no waɗimo ayimo ayimo hay gaz hen tuko sen ɗurmataɓe ɗum jiita ɗum ɗo ko peeƴe ɓole tara min ɓuri kam musde ma somi yalti e mbedde he ɓe mbiye kam o ko gorgol ma o woni gorgol kaaliɗo mi wiya o wona gorgolam o ko miñam guel ko miñam voilà kadi hay so famdiri ko gorgol ma kono min wona ayno kuldumi Allah oɗo jimɗo yam ko noon kuldumo sabu ko seytane mawɗo ay seytane mawɗo biyeteɗo iƴeyi ɗo kanko woni ɗo ɗum kam ko jinmami haalande guila joni o kam min waratamo e galle ala ma accu rek kala nde nanda kam o maayi ala an accanam haala mayde subo o welani min jiɗɗa ko ɓurɗe ñamma o seytanagal makko ngol koko yilli aduna o fof ala fof to heddi yo noon goppon hen ko mbawmi hen so neɗɗo runki yummo monita tanko holko mbawmi e bamma min sinno o sagam hay minute aji ɗiɗo watta e galle ta arani ko ne o woniri ni ko babam woppidimo hen babam kala garɗo e galle tan o yajnamo o rokkamo jam kono ko woni yeeso daɗani guite ndar hakkude o mi suusa ɗum laga nam ndiyam ɗam min mi yara ka fam hay min mi nadi hay min komi nani
ulay an gonduɗa ko yawaɗiɗo ko toy an min gila 14 heures parmi botta to gonnoɗa sah avant tout galle ulay gila 14 heures parmi bottade mbeɗa fatma ha 16 heures aɗan min somi yiyanima wawa wattade min goto min gottimo galle ulay mi gottimo toon daro wadde meddema bottade ala min kay mi wottimo no ulay waɗi mawɗum no sukaɓeɓe ɓe jaam ko kamɓe noon tampinimi kamɓe fof e dowam eɗe jabbe e dowam tan kaw tidiane settete babacar noon o ittat laafam ka tan o weddo hande noon mi weltima wonde e sukaɓe billahi o weltoto eyyi an ko goyata an min mi haalan ko fotani haalde Esatan mbaɗɗa Amadou aɗa selli ça va sel mbaɗɗa tam jam tan ari kalla mawɗum alhamdulillah waɗɗa koye janggude eyyi gonmi koye lide livre pulaar pular de machallah wallahi ɗum nden waɗi fayida kam janggude ɗemgal mum kam ɗum woni faare ayiɗe kadi ɗum wallata leñol boom ça c'est sûr wallahi ndeysan mbaɗɗa tam ça va alhamdulillah ari kalla aɗa selli selli e mbimi mbeɗa yinno jewten seeɗa de jewten wallahi mbeɗa heeɗima bisimilla e balɗe fof mbeɗa miijo mi miijima noon kadi ko miijimi ko no foti wonde saabu yidde mo poɗɗa yidde bonani mi ƴewtidima e ɓerdam jewtidmi e jaganayam ɗanimi donkumi ɗanade saabu yidde hakkude wonde hakkude men ko pular wiyata ko colel koko diwi juure e lekki min diwi min juurima e balabe ma sinno ko sagam noon hakkude men seylagal belgal ha wayno jibini koko jibinira mi añani hen noon ha wonde avion ma aɗa diwa hen mbeɗa diwa hen ha goɗɗo heɓa hen woppa ko wonno no diwa hen ko tubac wiyata ko je t'aime et je t'aimerai je t'aime ko poisson qui nage dans l'eau wallahi yidde gongira e gonga min waɗani comprendre ko kalta ko de waɗam expliqué attu waɗani comprendre danaka famani ɗuɗɗo haalde famani mbimi colel koko diwi fay ladde juure e lekki min ne ndiwmi jolof nde paami ko dakar juurimi e balade ma hamoudan aljalmi aɗa jalmi de i haalde yidde no a jalmi eyyi yiide jiiɗa hunde kala haydara ala hen kadi an somi yiɗima komi poɗɗomi yidde somi yiɗanima mi woppi ko potmi yidde saabu an bamma e nena jiidi yumma e bam eyyi ɗum moom ko ka enɗo mam ka ƴiiƴe mam walla wona eyyi kadi a wayno poɗɗa waade haɗa yooɗi haɗa yonta hoko mbaɗanmi goɗɗo tawaɗo ɗo ɗum moom ko gonga kadi mbaɗmami statut nder ɓerde yimɓe mbaɗo ko statut portable an statut mo keeri statut e nder ɓerde allah aɗa seedi momtotako ɗum jibinaɓe ha joni mbaɗen ɗo ɗum nande statut nder keer nder cœur a yiya noon ɗum wonde yiiɗe wallahi gorno may sax mbeɗma yiɗi de mbeɗma yiɗi beaucoup je t'aime beaucoup eyyi mo jiɗɗa foof no yinma alhamdulillah mi dañi kono joni noon comme ko gonmi koye janggude ni a hokkat kam mi waɗa hen réfléchir ko wawi hen woni fof après min haalane réfléchir eyyi mi miijo henete tawno siiri eyyi aysat ande ko miijonoɗa kay ɓerde ma nanɗo hakkille ma nanɗo ala ɗi miijo ɗo e ɗon jaɓaɗa kam allah ne seedi ko ganimi ko balɗe nayyi hande mi ɗanaji saabu yidde wonde hakkude men ɗo henne ni mi wawata miija ɗakka bettuɗomi mi sikkani ni an aɗa miijo ɗum e aduna ma joni ɓaade tawɗa kam koye jangde hajjillam fof ko hen wonno a hokkat kam hami waɗa dal hami yaaha mi deeƴa mi miijo ko kalɗa ko après kala ko wawi hen wonde fof mami haalane inchallah eyyi wadde noon yawre seeɗa noon moora kam walla canca kam mami sañse inchallah mi waɗɗani mbeɗa jooɗi tan mbeɗa faade ma nani
kaɗa kippuɗa kayen o tan tiɗɗo haaldama e stoya d'accord wallahi gornam ala problème eyyi wallahi meɗen yettode salto ok accat hakkille noon Aïsta wallahi je t'aime beaucoup Allah seydi Thank you.